فمن حرم خيرها فقد حرم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yettede, moƴƴiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Adama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en kam moftene laaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen nemaji ɗi limugol andata ittiri majji, huɓindata ko ɗi limore limowo. No jeeya ɗin nemaji makko e moƴƴereji makko, o tawnugol en ndu lewru suumaye ɗo hikka. Ko alda e sikke, no woodi ɓe horduɗen bus rowani. Woɓɓe hara hiɗen andi. Ko siɓɓe men, ma ko kawtal meɗen, ma ko weldiɓɓe meɗen, ma ko gollondirteɓe meɗen. Hikka suumaye tawali ɓe. Tawi ɓe fatike. Lajal maɓɓe timmi. No woodi eɓe horduɗe rowani, hikka suumaye tawi ɓe kono ɓe wawata horude. No woodi ko ɓe hilni, ɓe nawni waali, ɓe wondi e nawnaje ɗe yadata e korka. Enen Allah moƴƴi ke meɗen ha o tawni en lewru ndu. O waɗali eɓe lajal mum timmi ɓen. O moƴƴori e meɗen cellal, hiɗen wawi horude. Ɗum ko nema, wona goɗɗum yoɓuɗen mo, wona goɗɗum waɗanɗen mo, hay hunde o yoɓi en ɗum ɗo. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, hiɗen hani jarnugol mo, hiɗen hani yettugol mo, manta mo, rewa mo, laɓɓinana mo dewe ɗen kadi. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi wasiyo hoore am, mi wasiyo on, yo en hulu Allahu towuɗo on, hulen mo no hani hulirde non. Mo huli Allah no Allah hani hulirde, o hiway hoore nden e tere wodde ka hoore ɗen. O hiwa reedu ndun e ko bakkodiri e reedu ndun kon. Nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o wino sahaba ɓen kori hule Allah no Allah hani hulirde. Ɓe inni ha nelaɗo meɗen huli Allah dey. O wi awa, mo huli Allah, o reenay, "Man ittaqa Allaha hafiza ra'sa wa ma wa'a." O reenay hoore nden e ko hoore nden mofti kon e tere, noppi ɗin, gite ɗen, hunduko kon, kinal ngal. Ta o hutor ɗum ɗo e ko tikkinta Allah. O hiwa kadi reedu ndun e ko woni ka reedu kon, wota o ñaamu ka reedu makko, ko tawata Allah yamirama yo ñaamu. Farji makko on, wota o dakmitor farji makko on, ko Allah yamirama yo dakmito e muɗum. Mo waɗi ɗum ɗo, haray o huli Allah. Ɓe tawi jaka no teddi. Ka ɓe sikkuno ɗon, no ɓuri ka ɓe sikkuno ɗon. Idan hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Hulugol Allah ngol, ko sabu ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala fayda waɗiri dewe ɗen fuu. Ko ekkutugol on elta en. Ekkutugol en elta en no wawen hulirde Allah. Wano ndu lewru suumaye ɗo. Ndu ɗo ko période, ko zamanu ka waweten ekkitade, elten hoore meɗen, waɗen formation, waɗen séminaire, fii no wawen hulirde Allah. Ɓay hulgol Allah ko accugol ko Allah haɗi kon, waɗa ko Allah yamiri kon no yaminiri yo waɗire non. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e moƴƴere makko nden, ɗe mofte nelaɗo ɓay ngurdam majje on juuta ha o waɗani ɓe ton fewndoji ɗi tawata a waɗay seeɗa ni heɓa bus, tawa tono on no ɗuuɗi, hay si golle ɗen ɗuuɗa. Sina ɗum, wuurɗo duuɓi 800, golli dewe e ɗin ɗon, e wuurɗo duuɓi 80. Ɓeeɗo, si ɓe eɓɓindiranama golle, tawa e mo duuɓi 800 on no ɓuri dey. Tawde noon himo yiɗi ɗe mofte nelaɗo, himo yurmini ɗe. O waɗani en ka tawata a waɗay gokku tun ni, heɓa cowalle temeɗɗe, temeɗɗe. Fi honno o waɗiri ɗum? Ko fi yo wakkilo toɓɓe ɓeydu wakkilade. Hiɗen andi fewndo ka heɓoto moƴƴi ɗon, ɗon goto wiyata wakkilo. Tawi heɓoto bus, ndaare tu, traite ji ɗin, si traite hewti, ɗon Goɗɗo wiyata, "Awa wakkiluɗen dey, ɓay si ɗo feƴƴi, welata fii hannde kadi." Wonɓe Saudi ɓen no anndi, fewndo hajju e fewndo umra suumaye, mo bee ko jokki kon, fayda ko golle 24 heures sur 24. Njula ɓen, a taway butiki on no udditi 24 heures sur 24. A taway goɗɗo no waawi yeeyugo ɗon 20 heures de temps, leere 20, tawa heɓɓindiraali yitere. Himo wakkili ɓay ko addu, ko beru ko wakkiliɗaa o. Ko beru i client no ara tun addu i, e yoɓu ɗon, naɓuɗa, ƴettu ɗo, addu ɗum ɗo. Neɗɗo non, o haaɓata heɓugol. Heɓugol moƴƴere, neɗɗo haaɓata, ko ɗum woni tigi wakkiloto. Chauffeur ɓen kadi, ɓen kadi ɓay haray client no dari tun, ko argol cippina ɓee ɗo, ƴawna woɓɓe kadi, yaa cippina ɓen non, woɓɓe no dari, ƴawna ɓen non, ko ɗum dogay haa emba mayde. No anndi ɗo si feƴƴi, haray ko jooɗagol ka gare voiture ngaɓa sundo, no gasa leere 4, leere 5, hara hebbinaali. Ɓe butikaaji ɓen no anndi si feƴƴi hajju, tawi na fewndo suumaye, ɗo a udda butiki on wona wa leere 3, leere 4, hay gooto naataali. Ko ɗum waɗi, ɗon on tigi fijirta, wakkiloto. Hay so yaali ka muuti, enen ɗo tigi. Si woni ɗo jooni, fayda ka 10 sakkitoro, ɓay hara yimɓe no faala soodude piiji ko ɓe préparano fii juldeere nden. Ɗon on tigi wakkili ɓen ɓe juulay, ɓe waala juulude. Kono si weeti ɓen tami ɗo ngon yaade yo feƴƴo waalo yandi, ko on tigi no immoto. Si ko mo ƴettowo taxi, ƴetta taxi no gasa ɗaano ɓorde ka taxi haa yewta Madina ga. Kono ɓay no anndi si hewti ga, ko ihin addu, ihin addu, ihin addu. Hara on tigi no wakkili. Si tawi no en ɗaɓɓiri ni, aljanna on, en heɓayno mo wurin hara en siwa maayu. En timminayno hara siwa maayu. En siwa en maayu, siwa mayde hewtu en. Idan, no jeya e moƴƴereeji ko Allah moƴƴi e meɗen kon ndu lewru suumaye. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, si tawi no ndu hewti, o weltinayno sahaabaaɓe makko ɓen, o waɗa, ɓeyda ɓe encouragugol, o félicita ɓe. O inna lewru suumaye ndun hewtani en. Lewru barkinaandu, lewru waɗaandu barki. O maakana ɓe wonde hoorugol ndu farlaama e hoore meɗen. E nder ndu lewru ɗo, dambuɗe aljanna ɗen udditete. Dambuɗe yiite ɗen soke. Seytaneeji njani ɗin kolmbe. E nder ndu lewru ɗo, jemma gooto no woodi e nder mayru. Kala moƴƴere ko waɗɗa e nder on jemma ɗon, no ɓuri si a waɗi wano nden moƴƴere e nder lebbi 1000. Ɗum ko duuɓi 83 e goɗɗum. O maaki, mo ɗalaama, mo kataama, mo ronki wakkilaade haa heɓa moƴƴere on jemma ɗon, he, hemba haray o kataama, emba o ko o woni ɗalaaɗo on tigi tigi, fa huwa mahrumun. Tabiti e makko kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o maaki si lewru suumaye ndun darike, naada munadin, ya baghiya alkhayri aqbil, wa ya baghiya sharri aqsir, fa inna lillahi utaqa'a minan nari fi kulli laylatin min layali Ramadan. Laaɗo maaki si lewru suumaye ndun darike, ewnotooɗo ewnoto, noddoowo nodday, Allah imminay malaykaajo yo noddu. Nokku goo no wi'i malaykaajo, yunadil malaikatu, malaykaajo nodda. O ewno, hey, an ɗaɓɓoowo moƴƴere, baghiyal khayri, ɗaɓɓoowo moƴƴere. Aqbil, immo fewta, immo daroɗa. Wagutu mun on hewti, fewndo mun on hewti, setto mun on hewti, traite mun on hewti. Immo ko fewndo ɗo, ko woni ƴoƴuɗo, ko woni arsikaaɗo, ko ɗaɓɓuɗo fewndo ka weli heɓude. Wakkilo fewndo ɗo, hey ko an yo ɗaɓɓoowo bone. Jogo hoore ma fewndo ɗo, na fewndo mun ni. No jeyaa e kata ɗaɓɓugol bone fewndo ka moƴƴereeji ɗin weeɓi heɓude ɗon, ka fof wakkili ɗaɓɓugol moƴƴere ɗon, tawa an ko ɗon ɗaɓɓata bone on. O maaki, Allahu subhanahu wa ta'ala no woodi ɓe o rinɗinta naatugol yiite, tawa ɓee ɗo ɓe naata yiite hannde kadi, ɓe winndaama ko ɓe naatooɓe aljanna. Jemma be jemma e jemmaaji suumayee ɗin, no woodi winndeteeɓe, liste winndeteeɓe, kaari e kaari e kaari e kaari, Ɓee ɗo daɗi naatugol yiite, ɓe ko naatooɓe aljanna. Ko Allah yaafoto bakkaatu jiyaaɓe ɓen ka suumaye ɗo, o yaafata ko ɗum e lebbi luttuɗi. No wiirɗen non, Laylatul Qadri alaa sina e nder suumaye. Jemma mo tawata kala moƴƴere hun kun waɗɗa, an anndi kun ɗuuɗa e ma kun fanɗe. Kono kun ɗon no ɓuri moƴƴude si a waɗi wano kun e nder lebbi 1000. Tawa jemma be jemma a waɗay sifa kun. Jemma be jemma a waɗay sifa kun. Lebbi 1000. He, moodi ɗum ko tonoye. Wallahi ko Allah mari bonis. Nde wonno kanko a ƴettata ɗon lannata. Ko o mari kon na fi hoore makko o marani, ko fi meɗen enen. Idan wakkilo ɗen. Kaa ɗo korka non ko honɗum ɗaɓɓa e makka. Allah subhanahu wa ta'ala o naftorta hay huunde e ko watten dewe ko. Ko hooreten ko, ɗum o mara magasin ko tawata ko ton o maroyta ɗum haa o paaka haa heewa no, no jiyaaɓe am ɓe hikka ɓe hoori mus ɗon aden yettiɗo Allah o, puisque heɓike buy. Alaa ko o mara, alaa ko o alaa haaju e muɗum fes. Kono ko honno o wiiri en waɗu? Ko o wiiri en waɗu ko fii meɗen enen. Ko ekkutugol en elta en, fii en heɓu kulol Allah. Fii en waawu wowtaade, dartaade kii wonkii men. Dartaade seytaane. Si tawi a mari gaño, marɗo doole, marɗo pehe, fokkitanɗo ma, be an kadi ɗaɓɓa ko honɗum dartorta o. Ndaare leydi be leydi, hare no jogii militaire ɓe. No eɓɓani ɓen ɗon, no elti ɓen ɗon, no prépari ɓe. Si goɗɗo fokkiti yanugol e maɓɓe, ɓe nawa cu, dartane en, wakkile. Fii dartagol seytaan, fii dartagol kii wonki, inna nafsa la ammaratum bissu'i illa ma rahima rabbi. Wonki ko heewuɗum yamirgol, o wi ammara, o wiyaali amiratun. Heewuki yamirgol ko boni. Hombo ki yamirta? Jom makki. Waɗ ɗum ɗo tun na ella. A, an kadi ber ɗum ɗo tun. Kun baka tun ɗo tun, ko kun ɗo an watta e ɓayinta. Kera rena woɓɓe no wadde huunde kaari e huunde kaari. Siga ka moƴƴereeji, ki amina, sa waɗi ɗum ɗo fof de haray a lanniraama. Ɗum ɗo kori watta yila yo, kori ndaaru ko wonɗa gerde ko yo, kori he na an tun woodi, kori ɓen no woodi woɓɓe go kippe ɓe hara na an. Wonki ko ni way, fii dartagol ki. Seytaane eɗen anndi, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Inna shaytana lakum aduwwun, fattakhidhuhu aduwwan." Seytaane ko gaño mo. Jogiteemo onon kadi gaño. Jogoreemo wano jogorton gaño moɗon. Kono ko hawni kon, buy ko seytaane ƴetti njaatigi. Seytaane njaatigi maɓɓe, puisque o wi'ay waɗe huunde kaari ko boni, ɓe wi'a bisimilla. O wi'a acce tan waɗu ko ko moƴƴi ɗo, ɓe inna men jaɓi. Wona ɗum woni giɗo, ko ɗum woni giɗo. Fii en darto ɓee ɗo ɗiɗo, ɓe ayɓe men ɗo ɗiɗo, ki wonki, wonki e meɗen, yamirayki en bone. E seytaane gaño men mo Allah tigi laɓɓini inni oɗo ko gaño moɗon, jogee mo gaño. Fii dartagol ɗo be préparo ɗen, be waɗen formation. Fii no daroɗen tawa en foolay. No jeyaa e formation watteeɗo on fii dartagol wonki e dartagol seytaane, ngol hoorugol. Allah waɗani en yen hooru, ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ko onon yo gomɗinɓe, ko onon yo julɓe, farlaama e hoore mooɗon hoorugol wano farlirano e hoore attinooɓe on ɓen. Kono ko fii on heɓu kulol Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ko jogi haaju e meɗen wo ko hulgol mo ngol. Tawa a hulay mo ko o wiima ya waɗu kon, a wakkiloto waɗa. Ala wonki amintaama ɗum haa ama, seytaane son wontintaama haa acca. A heɓi kulol Allah, puisque a heɓi ɗon, a heɓi ko duñe, a heɓi power, a heɓi pouvoir, a heɓi doole. Ko wakkile waɗu, wakkile duñe haa waawa waɗde ko Allah yamiri ma kon. Ɓay wonde haray no teddi. Ko ngol kulol Allah kadi woni feren on. Tawa si wonki kin fokkitani waɗugol ko boni, kulol Allah ngol, "Mi watta. Inni akhafu Allaha rabbal alamin." Ko seytaane wiino kon. Inni ara ma la tarawna. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ko ɗo seytaane ɗowti ɓe ha, kaɓe fokkuno Badri. No, la ghaliba lakum al-yawma. Inni jarun lakum. Hande ay, taw hulu. Hande, min mi, ko min, ko enen wondi. Mi sutanayi on. Si Allah jaɓi ɗo, problème ala, ma hen tu. Ɓawno o yahi, o yi, o yi malaika ɓen kanko haynike ɓe, o yi koneli ɗin. He, o inni awa. Bayi, bayi, min mi yahi nani. Ko haɗam ɗo tuno on. Inni ara ma la tarawna. Miɗo reni ko rena. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Min mi huli Allah. Ya si neɗɗo on o wowti, taho accugol hay ko Allah daginannomo yo waɗu. Hiɗa no dagini ma ka ñaama, ko dagi kon fu. Yara, ko dagi kon fu. Dakmitoɗa e sonnaajo ma on. Fewndo o fewndo. Nisa'ukum harthun lakum, fa'tu harthakum anna shi'tum. Si tawi ka internement, ka formation, hay ɗum ɗon a wiyama ta waɗu. Si a yahi ɗum e nder lewru, haray a wowti accugol. Accu. Terto. A wowti. Hande kadi ko ko daganoki feyi, ɓay a wowti accugol hay ko dagino kon e période ɓorde ka fajiri nin feeri, hana ngemmuta, haray accugol ko harmi kon kanko tawata no anda wonki no, hay si waɗay kono wonki no andi, hara no fela ɗon hoore mum, ndaari ko mi woni gerde, ndaari ko mi woni wadde, haray ɗon weli fi. So yi militaire ɓen si ɓe windama, ka waɗango ɓe formation ji, ɓe waɗay formation ji sattuɗi. Ɗo sikkude ko monanagol ɓe, na ittagol ɓe mone, na yiɗugol lettugol ɓe. Ɓe waɗanay ɓe piiji, ɓe dogina ɓe ha kilométre ji. Ɓe ƴawna ɓe, ɓe waɗa tugge ture, ɓe ƴawaɗa ɓe cikko ɓe piiji bus. Kono ko eltugol ɓe fi si tawi sifa on problème yanoyi, tawi ko ɗum ɗon waɗete, hiɓe wawi wadde. Ko heɓolgol ɓe law. Korka kam ko même chose. Joni ko ya ekkito yiwgol ko faalaɗa. Kono e sab min huli Allah mi accu ɗon. A ekkitike ɗum. Yi o ya noon ko harmi ɓaawo suumaye. Andi a wowtino yiwgol goɗɗum kono inna a ɗum ɗo no dagino law kono fewn ɗo Allah no tongani mi fewn ɗo mi acci. A wowti ayna, non, non. Ɗum Allah no harmini ɗum fes. Parce que a heɓi formation o, a wowti, a wawi. Ko ɗum ɗo Allah ɗaɓɓiri en. Ko honɗum Allah faala yen wonu? Ko neɗɗo moƴƴo. Neɗɗo mo tawata ko moƴƴere tun iwrata e makko. Bone iwrata telen makko fes. Neɗɗo hulowo Allah, ɗoftiɗo Allah, nafowo ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe Adama ɓen, mo lorrata. Jogiiɗo comportement moƴƴo, jikku moƴƴo. Ko dewe ɗen fof ko formation, formugol on tigi fii yo wonu ɗum ɗo. Ko ɗum woni résultat on. Juuɗugol ngol ko fii ya moƴƴu. Wona neɗɗo huloowo Allah, ko Allah haɗu ma kon tawa a memata. Ko Allah yamiri ma kon, ko ɗum watta. Tawa a lorrata kadi hay gooto. Wona ɗenngal ngal lorritamo, wona gite ma ɗen, wona juuɗe ɗen, wona koyɗe ɗen, wona jawdi ma, wona feere ma, wona relation ma, wona doole ma. Wona neɗɗo tawa ka hoore leydi ɗo, yimɓe ɓen fof no faala yo huwondir. Ko ɗum, dewe ɗen fof tournoyay ha tourna taway ko ɗum ɗo, ko sabu ɗum ɗo dewe ɗen waɗana. Kono sina ɗum, Allah hay hunde ko o jogi haaju e ko wonɗen e rewdemo ko hay fus. Nafatamo hay hunde. Kono noon formay en enen, nafay en enen. Sabu na joni si enen fop wuurduɓe ɗo ɓe, tawi wujjowo ala, fenowo ala, janfotoɗo ala, toñowo goɗɗo ala, gañanendi ka ɓernde meɗen ala. Wallahi, taway en Mali. Tawi a, kala mo jonnuɗa goɗɗum, ɓernde ma ala deɓutude fes. Na be signé, na be seedine, na be yaheto ma areto. Hiɗa andi ko neɗɗo hulowo Allah, ko neɗɗo mo faalaka ngel goɗɗo few. Siko gundo halfindama ko ɗum ɗa andi a hula. A andi haray ɓen wuurduɓe ɗon, ɓen ɗon ɓe naati aljanna hiɓe wuuri. Ko fii yo en wonir noon, ko ɗum o waɗiri ɗe dewe. Ko dewe ɗen ko formation fii yo ɗum o résultat lo heɓo. Torki Allah yo Allah okkoren en résultat. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارهم واقتفى. En yetti Allah, en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode, himo haani yettude. Emba himo moƴƴi, emba himo yurme, emba himo neemina, emba o waawa me'en. Enen si goɗɗo waɗiima ko boni, o wattike ma kadi ko boni, o wowliima ko boni, a inna e oɗo en gayni ɗi. Kono kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗana neemaaji, o waɗana ɗe tere fop, o moƴƴina ɗe haa moƴƴa. A gasata e ɓaawo majje. Ƴettaa ɗe, yeddiraa mo, dartoraa mo ɗen ɗon tere. On neema makko, ɗe juuɗe ma, si a maraa ɗe, haray a woni paralyse ɗo. Si a maraa gite, si a maraa noppi a nanata, si a maraa ɗenngal ngal wowlira, si a maraa koyɗe ko yaara, ha haray hay huunde a nafata. Tawa noon a ƴettay ɗen tere dartora Allah ko o wi ma ta waɗu kon, ƴetta ɗen waɗira. Mi tewi, mi waɗay. Ɗum e hoore mum o jaɓitata ɗe. O bonnata ɗe. Neema kadi ko o neeminno ma ko lutti kon hatta o inna ƴettu. Moodi o no haana jarneede. En mba en jarni o. Mba o no moƴƴi. Haray annden, ko ko mi yeeti en ɗo, wonde ɗe dewe, ko ɗe waɗira ko fii moƴƴingol en, moƴƴingol neɗɗo on. Si yimɓe ɓe moƴƴi, ngurdam maɓɓe ɗam moƴƴay. Dalil muɗum, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama, o makani en, "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi, fa laysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu." O maaki mo accaali fenugol fenaande fefindonde, fenaande moƴƴinande haa nde moƴƴa. Qawla zur, konngol modifiyangol. Wonaa ko waɗi fes, kono moƴƴina fewna ɗum haa nanɗo woyna no vraiment awa min min alɗi. E yo, way ko goonga, ko kaari en wowli ɗum. Mo accaali waɗugol ɗum tawa no hoori. Ma ɗum gollitira fenaande nde goɗɗo feni. Goɗɗo wowlana tun, ƴetta acte, kisan, réaction. Hara wurin a vérifiyaali, est-ce que ko goonga na goonga? Wona e yennugol yimɓe goo, ma kambangol yimɓe goo, ma sifa ɗum. Mo accaali ɗum, Nelaaɗo maaki, Allah alaa haaju e ko o accitata ñaamugol yara. Mi maana Allah alaa haaju e korka makko kan. Puisque korka kan ko fiita o waɗ ɗum ɗon ɗum. Idan korka kan waɗaali effet. O wiya, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Julde no haɗa pankareeji e piiji jiiɓiiɗi e kaanuɗi e bonɗi e zina. Si tawi julde nden haɗaali ɗum, ko ɗum julde nden waɗanano, ko yo toŋangol ma waɗugol piiji bonɗi. Si julde nden waɗaali ɗum, haray julde nden waɗaali golle muɗum, haray ko lekki kin, kono ki wonaali lekki. Na on ɗon ƴetti lekki, nawnaande no ɓeydaade. Donc ɗum waɗi ko turni o, sa ndaari, dewe ɗen fop ko eltugol ma an neɗɗo on, ekkite waɗugol ko moƴƴi, ekkite accugol ko boni kon. Idan haray wattanen fondo. Reenen tere men ɗen. Wonen yimɓe moƴƴuɓe. Hebbinen moƴƴereeji ɗin. Tentini ka suumaye ɗo. Hebbinen juulugol. No wakkila. Julɗe no heewde tew. Ko julɗe ɗe hay ka tarawje. Kono annden Allah reweteeɗo on ka suumayee ɗo, ko o kadi woodi kadi ka juldaandu e ka saboru donkin e lebbi luttuɗi ɗin fof. Fota e wonde wala walaande, si hewti fewndo wuu, si feƴƴi ɗon, ɗaanike. Wakkiloɗen waggol sadakaaji ɗin. No wakkilaagoy, fewndo ɗo yimɓe buy, ɓerɗe ɗen no hecciɗi, yurmeende no woodi, si ɓe yii maapiiɗo, miskiino, aanuɗo, fodduɗo e walleede, ɓe etto, ɓe wakkiloto, ɓe walla. Kono woɓɓe, si feƴƴi suumaye ɗo, so a wi walla fi Allah, na ho, yo, mi ronki, haray kadi heddi kadi ko arata. Wonaa non, eto ɗen moƴƴinen hoore meɗen. Wonen nafooɓe, wonen saabiije sottirɗe moƴƴereeji, sokirɗe boneeji. Annden ɗo ko entraînement wonɗen, ko formation wonɗen e muɗum, ko e séminaire wonɗen, ko yen ekkito, etoɗen ko wonɗen e janngude fewndo ɗo. Fewndo ɗo, en yii hay taxiije ɗen no janngude Alqur'an. En yii ɗo rewɓe fayda ɓortinooɓe haa darone ni, kono fewndo hara ɓe waɗi linki e maɓɓe. Fewndo ɗo ɓe yahatano ka juulirde, ɓe anndano ko juulde no gasa, piiji ɗi sansanoma toon, si ɓe ari to ɓe fayta e juulde, ko juulde ka, ko ɗo mi wonno juulde ka na ɗo. Hakken ko tawata piiji kesi waɗanoma ɗon bila rowani, kanko annda, ko nayi ɓe arde. Ko formation, etoɗen hara ɗum ɗo, hara ɗum ɗo yaaraali wa nduggu. Wakkiloɗen wonen hulooɓe Allah. Ko ɗum Allah ɗaɓɓiren, yo won hulooɓe Allah, hulooɓe Allah rentiiɓe e ko Allah haɗi kon. Fenaande accen fes, ñoore accen, baddi accen, ngañaneede itte ɗum ka ɓerɗe meɗen. Ɗum en tagidaaka e ɗum, ɗum no waawi iwde. No waawi iwde fes, ɗa waawi wonde ara fenaali few, haaju ma kadi feewa. Ɗa waawi wonde ara janfaaki. Fii a janfike ɓeydata arsike ma, fii a janfaaki ɗuydata arsike ma on few. Sa woni feewɗo nunɗuɗo ni, juste. Wallahi Allah yiɗete. Wallahi jiyaaɓe Allah ɓen kadi yiɗete. En, ɓen ɓe mara goɗɗum, kono ɓen noon, ɓen no feewi koy. Ɓen ko mokko baaɓe. Kono, ɓen no janngi, kono ɓen ko folto faltaaɓe koy. Folto faltaajo marɗo giɗo, marɗo hoolaare, o woye. Idan wonen moƴƴuɓe, wonen hulooɓe Allah. En torki Allah subhanahu wa ta'ala tawnuɗo en nde fuɗɗoore ndu lewru ɗo. Yo tawnu en timmoode mayru. Yo jaɓan en denndanangal dewe ko wonɗen e waɗde ga. Yo tawnu en suumayeeji bus, suumayeeji bus. Hara ne wondi e cellal, hiɗen wondi e hoolaare, hiɗen wondi e ɓuttu, hiɗen wondi e teddungal men, enen e julɓe ɓen fow. En torki Allah yo Allah hiwan en ka diina meɗen. Ta Allah bonnan en ka diina men. Allah waɗu en ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah dandu en ko wiyetee bidi'a kon, e ko wiyetee shirku, e kufru, e nifaq, e fusuq, e denndanangal ma'asi. Yo Allah dandu en ɗum, yo Allah laɓɓin ɓerɗe men ɗen e ɗum ɗon. Allah hebbin ka ɓerɗe meɗen iman o. Allah hebbin ton kulol Allah. Allah hebbin ton yurmeende. Allah hebbin ton moƴƴereeji. Allah waɗu en mafatihul khair, maghaliqu shar. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu yaafane mawɓe men ardiiɓe ɓen. Ɓe mawɓe men faatiiɓe ka sakkitiiɗo Alhaji Ousmane Salluwa. En torki Allah yo Allahu yaafo ɓe. Yo Allah jaɓan ɓe moƴƴereeji ko ɓe wanno kon fow. Yo yaafor ɓe sabu nde juulirde nde ɓe waɗi. Hay so ko sabu nden ɗon tun. Yo Allah yaafo ɓe. En torki Allah yo Allah yarlo ɓe naada ɓe aljanna. Enen kadi no an, no ani ɓe yo taw hara o yaafike en, o yarlike en, o waɗi en naatooɓe aljanna. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en zurriyaaji moƴƴuɗi ko lonto en ka golleeji men e ka galleeji men e ka dewe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en lamɓe feewɓe moƴƴuɓe. Yo Allah fewnu wowduɓe ɗo ɓe waɗa ɓe yurmeende, waɗa ɓe yurmeende, waɗa ɓe yurmeende no mofte ɗen. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hebbin kulol Allah e meɗen. Yo Allahu ndikkin nawnuɓe men ɓen. Yo Allah yaafo faatiiɓe men ɓen. Yo Allah alɗin waasuɓe men ɓen. Yo Allah reeno o aynana alɗuɓe men ɓen. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم تقبل منا بقبول حسن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.